no min jire e appare o woni cameraman o kañindi du warnonde kam mi kulini du kañe min puddo haade de be puddo holludi minde wallahi min baawi dum jaati mi minnodin tiidi kaati kam min taydo tiida fe ne baba e aisel mori fu mi kebi waawdu fagas hunde veli min du teddi dum faydi faamu kemi hande mi andano amirte on kolli kam mi waawi mi andano yarano fey mi yaydo abbar handi tan jiwdo arande ko kollon kan ko dum ko bammi a dia du goma wo fanay ko ka an fara ko dia du goma wo yo fimi ne kam yoro yoro boro sura fo ne fana ba jira fe ne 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 ya yoro ne yoro fana ne ya guru ko ne fana ko bala kala kare a dia ru de wi wanti ya ke na mai na cameraman en do dadom gari do fa golli den nanno be kolli min appare on yarta mi medano yide dum du fami nanno be kolli min tatol non be kolli do enam minen woni waw dum projet vetland international kanyun holli min o do golle e lay golle be gari do be bi e jidi wadde do enam jardin ledde tutu gol ledde sab likan jogi nafa ni tourni film o film o min jahi min garte kulle de fu min paami dum min andina hunde de fu nonde yarata min andano dum tiida la fu jaga wala ne majum min cikune dum tiidi tiida la fu joganaaki mi majum kala ne fanta jall.